kaw tawi bañowo ena nangi lella ena tungi ɗum haatiɗi onne jogori hirsude lella ba nelaɗo wimo bañowo beele ana yurmotako o wimo Muhammadu rasulillahi ko jurmotomi ɗum ɗo ko lella Allah ena dagnanimi nelaɗo wimo beele ananani ko lella ba haali ko o wimo Muhammadu rasulillahi holko lella haali lella uni laabi ɗiɗi bawimo Muhammadu rasulillahi ɓikkonam nen to e dundu moynani tawa mi yiɗa nawde kosam majjilaka nelaɗo wimo bañowo hoppu lella ba o wimo Muhammadu rasulillahi somi hoppi lella baba dogat nelaɗo wimo so lella ba dogi ko poɗɗa wadde mabba fo mbaɗa e min Muhammadu rasulillah bañowo hoppi lella ba lella fiɗɗi dari bawimo Muhammadu rasulillahi an woni khayru khalqillahi imami mursalina doyraɗo jamma an woni faabu windere Muhammadu rasulillahi nelaɗo wimo lella muyninoy ɓikkon ma lella fiɗɗi naate dundu lella yetti ɓikkonam jawne muyne ɓikkonam ɓe minene a meeɗa wiide yomin jawno min muyna ko waɗi mbiɗa amen dani o wi komi baɗɗo Muhammadu rasulillahi garanti mboɗo andi somi leeli ko kanko hirsate ɓikkonam jawne muyne mi yiɗayi hunde mema Muhammadu rasulillahi ɓikkon kon mbimo nene min karmini kosam ma nene ya faabo e Muhammadu rasulillahi lella fiɗɗi ruti bawimo Muhammadu rasulillahi mboɗomi nelaɗo wimo bañowo kibarum o wimo mi harmini tew lella ba on woni Muhammadu rasulillahi Muhammad khayru khalqillahi imami mursalinati min nabi